gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail inna salata tamha 'anil fahsai wal munkar wa la dhikrullahi akbar. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi. Al-qail ya Bilal arina bis-salah. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam tasliman katsira. Ayyuhal muslimun ittaqullaha ta'ala wa hafidhu ala adai salawat. Fa innaha imaduddin wa man aqama aqama ad-din wa man hadama hadama ad-din. Qala Allah subhanahu alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Rabbatahallahu azza wa jalla bil ghaibiyat ay al-iman bidhatillahi wa alamil malaika wal yawmil akhir allati la manasa minna fi sharia kama rabbataha bil infaq fi sabilillahi al-mutahhal lin nufus min ad-dunubi wa dhalika li dalalatin ala ahamiyati salat wa thabati alaiha ma dama sirkul iman wal rahma bil infaq yuharridani kalbun muslim wa yasukuni ala adaiha. Ayyuhal muslimun ilamu anna li salati maratibun tuliya thalasa fahiyya awwal maa furida ala rasuli sallallahu alaihi wasallam min al ibadat fala taskutu ala al muslimi illa fi halatin muhaddara fi shar kama anna salata awwal maa yusalu muslimu anna fi arsati li yawmil qiyamah. Qala alaihi salatu wassalam awwal ma yusalu annu labdu yawm al-qiyamah salat fa in gubilat gubita wa sairi amali wa in ruddati ruddati wa sairi amali wa kanat salatu akhiru lafzatin samiaha as-sahaba radiyallahu an min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa hum fi salati subhi yawm wafatihi qaila as-salatu salasa marratin wa ma malakat aymanukum wa asinu adawha tasjadu fid darain. Yaitu riwayatnya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala odo wido kadi tera makko tedunde ande julde den de haday imorde kala ko innete pangare kala ko innete ko boni e ko hajini julde den de haday dum inayne do ngou juli julde den. Julde den de jetta mak Allah subhanahu wa ta'ala julde den sakko to neddo emmorde waggo yeddugo Allah subhanahu wa ta'ala e waggo pankareji e waggo ko yeddin yeddugo Allah subhanahu wa ta'ala iden seedi to ala rebete do e gongara farewdo lorra mo rewali so na kanko Allah subhanahu wa ta'ala kanko to woni rebete do gongajo kanko to rebete nafa kanko to rankete rebede le ro wala ka fidi to wan woni dum ala ka fidi to katam golle ka wurnu golle ka wargol e ka immin din gol ko non gari ka dewal makko wala ka fidi to kanko to rebete kanko wo kanko to woni rebete do gongaji dum kala ko rewa ko hina kanko haray dum non handa e dewal dum do wona ko handa ko fena enen seri to Muhammad ko jiyaama makko ne laaru mak odo wiido kama e maako makko teddudo ko enni ko ayo Bilal fowtini re julde den. Ya Bilal erna bi sala ko ayo Bilal fowtini re julde den julde den si be fala no mo fowtade ko julde den be darna no julo wal bayara no hakki le ma be ren ko fewdi o ga julde ara en kala problem ji aduna e mi ji tagole e via ji tampere jara no be yejjite dum ko fewbe fewti wo ko lakara ko be fewti di wo ko de do julde en kay dum hande wadde na yondi woni mo julude dawa hakkille makko de ngala dum mo sennde ta ko jeli o juli marum tawahi mo jangure do kon hakkille makko de ko golle to woni marum no yey ke tarum hay do ton ara ko ruho ara ko bandu dum dum dari do ruho ngala do dum de ha onti no ha ni tam de ruho makko e jul e bandu dum tawhiru no ko goto
iden do mo be do kisiye kambe be ngure ma be sahaba be ma e kala be yuti be ba ma be mo ire anyan de Allah be leedi mo donde ko no yoji aba le ngal subhanahu wa ta'ala o do Allah subhanahu wa ta'ala teddu do mawdo o do Allah subhanahu wa ta'ala tagu day wali bani adam tagi mo o wadi en julbe o wadi en o hokki en kala ne maaji di andude ngel en anda den toro o do Allah subhanahu wa ta'ala yo o tabinte hore kado dina makko o nevi na fiake ji beden o ni reane en de do julde tortu gonde do julde saw ko de do julde woni tugaade dina ta moyirbini de do para yo yirbini mo ere makko de kala o ninnudo de do julde o tabiti e mayre para yo ninni dina kam kala o yebu do de do julde para yo yebi dina kam yebu ko dina kam na dina kam o yebi ko dina makko kam dina Allah subhanahu wa ta'ala ka yebata Allah subhanahu wa ta'ala yetti garanti ay ngol ka do dina o inni dina kam ka yebata ko hadan galdaro ka bonnata ke ko dum en ni ko kanko tippini de do qur'an are kam ko fawti reen golde be san sa taake de watti ta taake de huwi ta taake de be ta taake dum non haray tabete en de do julde ko de do julde attete ko de do julde woni aram ko de rasul sallallahu alaihi wasallam falla e mudun de ngal do dewal dum non wano Allah subhanahu wa ta'ala wiiri non ben gondi mi Allah subhanahu wa ta'ala be gondi ni gawirni be gon be nyimni julde de be okkitire en morde ko be arsikaago aw be woni sakkotobe en morde le do jawde ko be woni e ko be woni e hebude o ni be do ko be do woni be Allah subhanahu wa ta'ala ijanti fi mum dum dele do Allah subhanahu wa ta'ala jogidir o teddudo mawdo en morde o do gondi golmo gondina ko wirni e de do julde gondi golal subhanahu wa ta'ala dongo ko wirni gondi gol yawma qiyama dongo ko wirni gondi gol be do malaika do ko wirni do bakini le dum do gondi gol Allah subhanahu wa ta'ala gondina o do malaika wonden tagore gon wodi wetede malaika o e gondi gol ne do nyalade sakitinde de tagore de fu daro to yeso Allah subhanahu wa ta'ala o non de do nyalade nde ala misal nde ala ko nde fotota e morde ka sari de do julde ko mamude ko teddunde ko jeyande kadi al almande julo ben ka hore leji do ne laadu sallallahu alaihi wasallam be maki hakkunde meden enen e be do he ferbe ko de do julde kala accu do julu ko ray woni kefe wona inde makko de naale nyol makko gol wona mbaadi makko de ko julde de woni hakko de meden e may e kefe ru Allah subhanahu wa ta'ala kadi takdir de do julde kanyu ne o do finan sugol ko dum woni depan sugol fi o do Allah subhanahu wa ta'ala yetta jawdi mudu de okkiti rafi o Allah welto fi o Allah welta ma fi o Allah o gari jan fi o Allah dande yita fi o yahi mo ire ga makko harana fi ya mante na fi ya jarne wona fi ya chobe wona dum won ray financier de lido jawdi ma ko fi ha Allah welta ma na ha fi ya ko welta ma ari non dum da kanyu ngi gol do lawol labu gol e labbi gol di do won ki ji morde bakatu jide dum do tindini tim himmu gol de do julde dum no woni tindina de himmu gol de do julde kanyu ngi tabu gol e moƴƴereeji e dow mayre fanne man ondi no duumi e gondinangal gondinangal fanni neɗɗo no gondinimo ka nder diina haray nde ɗo julde ino waɗɗino nde wawata o wawata sottondirde e mayre ko ɗum hay fusti wawata waɗde mo haa o ronka juulude e yurmeende wonane yurmeende kañum e financugol ndi ɗo jawdi ndi Allah subhanahu wa ta'ala hokki ɗum wakkilo hokkitira andi wonki hino yiɗi jawdi ko jeyay ko wonki ɓuriide de ndi ɗo jawdi a wakkilagol noon fonde junngo maagon okkitira ko seede hila gonɗini Allah subhanahu wa ta'ala
gol ini gal do ni ande do nyala ande dalgal rep tun do ngon digi rep dina merde makole rep dina merde makole ngi finan subul fi sabilillah tawa won gi ki hino yede dum tawa hino wela dum tawa hino man tawa dum dum no koko buri yidude koko buri faale de ka berde mum ga ay tottugol odo ko farino tottugol de do julde darna go de do jul wono yu jiyaal yam wono yu jebbele ande de do julde de mari martabaaji martabaaji tettudi martabaaji mawnudi ka Allah subhanahu wa ta'ala no jeya e ko julde be ngandirte de do julde inde mari martabaaji tuudi eno jeyaal mum dat burdi mawnude aranum dum ko dum do ngatta falle de ni rabbi sallallahu alaihi wasallam ni rabbi Allah sallallahu alaihi wasallam Allah yamir nomo yo jam yo bi la ilaha illallah muhammadur rasulullah ono di dum du sappe mu noddude Siyala suwan dala falli de do julde ma o falli o rundo ngata falli de dem fu de do julde de fu kata ko e do jebbili wewe si wona e hala e al haliji doktadi al haliji de wane do mo hakile makko de yel o feti wala hakile si kono suna dum nawnare tu ma adu ma sattene tum wawata fukkude julde de ngemak kon si tay ne to o naw ni ha hakkile den boni kare julde den ko wajib o yobata kare non non me se o dan don so fini o yobay ma se o yejju dum kat so fi so se aniti o yobay o li de do julde de fukkata ko e do jebbili don wan woli non julde den gadi ne laa don sallallahu alaihi wasallam mak wonde ko ne do ne do ngattete yowma attitete lande de yowma qiyam ci hewta ma daranga golleji ma din foko de do julde attete lande te don non de do julde ko mamure itayon ti ko fokkiti ko yaata do e wayas imande o o waday visa ka passport mak o ya ka airport o wada formalite o habbo yonno de do julde ko de do woni tampon ma de do woni visa ma mi ya golla kar taw ko jappete de do woni visa o fi ya yow yow ma qiyam taw ko hisuro ko dun goto kala me yo etono de do julde mokkira ko dakkita ko honno de do julde mo yirta ko wakilo bimbe ki gire jemma nyalo haro wel sindak na dum mara gonti o wel sindik e mo yirma ko de ngad na ila kara bayne sitani julde den de mo yi wonde la dum sallallahu sallam tin dire no فإن أول ما يسأل عنه الرب يوم القيامة صلاة فإن قبلت فقبلت سائر عمل وإن ردت وردت فزائر عمل بما كم إلى العظم صلى الله عليه وسلم وندد وجلد وندد أتتل لندد جياء وقوت كلهم يوم القيامة قوت لطول تتار وما لطول تتاكل إذا يجلد لن جبامة hare golle den fo jabaama sitay julde len jabaata ala ko daarete hare ko lutti ko fo ci a jippe kay fordo ya fu kama fu yel tum doro bu yanti do hare lan goppu gonda taak ay sitay wi ko badi ma ay jonti wada e ko lut baga se lut do nda fataak hare hangadi aw ko diri e security on fi kon ko yira raa ko julde ma liyom al qiyam ko de do julde te de do julde te la te si de mo yara ko de dem fu mo si de boni yara hala ko de arete dun non eto den no de do julde mo ira
kodo on digi o eto ko dawana dum bimbe kiki buri ko wonde ngi dawande o do waduna buri ko wonde ngi dawde e wakkilare e himme fino aduna o hebora eto de buri dum no hila kara wawi tambu do gade martaba ledo julde ko ndedo julde woni sakkitode kongol ko nelaado maka ni sahabaabe mabbe ben nyande be fiini e suba kaw ndimbi ndedo be atti jamtaade fi be wayritaade yewtude fi muru e julde suba be maaki julde den julde den julde den laabi tan be maaki e ben be jeytirdo nyaame modon de ko dum woni jeyaabe modon de mokke mabbe bayni mokkine ga e tottugol ndedo julde e baro prepare dum so mokkine ndedo julde o malete o ngajuto e galleji din dino galle aduna dum o galle la kara dum kono si ndedo mokka de ray ko lutti ko mokka dum non godo kala yeto wotay mawnintina dakutugo ndedo julde kila labbinangol Allah subhanahu wa ta'ala ko adi kon ka kongol ka on jigi inni asadu Allah ilaha illallah wa asadu anna muhammadar rasulullah ko ngal do pili yewal taw on tigi o fempata ka berde makko labbinan Allah subhanahu hala ko gonga ko woni e wolude ko ara wonali shirko wo hara neddo wonali mo mari wodaji o juldo jebbilido so woni shirko wo do nyettataake habboto ko ara wonali habboto do bagam habboto do talki yahu ndaro it yaltino o sadaka fanga damma ara wonali on ara ko Allah subhanahu taala holori ne don juldon ko Allah holorta ko kanko tumoni wallo won o andi ta tagu gol mo gol kanko ko taga ko indi Allah udam hay goto wallano mo fewndo tagete fewndo diyam mak ndiyam baba en makko e biro makko jillo dir tawna toppere mani dun ya wona e renga baldi chapannay sanso don wona huure baldi chapannay dun sanso wona he sanso he ter baldi chapannay atta huure baldi chapannay te baldi tem dere no gay o tagi o wade bana on baya no wadi Allah do wota goto tewdu karam ko kata bay fenande mum e jamfa mabbe e hodu gol yimbe ben e hodu gol yimbe jamfa golbe ko ben nodde tayna goddo be o mboddi suuno sidi may be goddo be wallito holol Allah tabita e de wal Allah ngal andira Allah inde makko de ngi sifaati makko de terto da kala ko wirte shirku jandi fandi sembi sewi ondi yo rento dum na dum so tam yi Allah subhanahu wa ta'ala ko Allah subhanahu wa ta'ala ya fa to bakkatu ji dum fonctionna shirku si on tigi may di dum may di problem haray be yalta ta jahannama so naati to abadan dum non jahannama ko ko hulbe ni de ren da yiti aduna nge en wa en tenataange na fi no yiti ngel la ka kan subhanahu wa ta'ala aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه ومن تبعهم بإحسان الى يوم الدين اما بعد ايها المسلمون ان من محافظه على الصلاه على الصلاه القيام بشروط صحتها كالطهاره من الاحداث من الاحداث الاصغر ابي الاكبر ابي الخبث وكساتر الاورات فلا تقبل صلاة في ثوب صفاف مكسف للأورة وكستك واستقبال القبلة الكعبة المصرفة بمكة وتوجد بالمشرق للجنيين. أيها المسلمون كما أن المحافظة على الصلاة الاجتهاد في فهم أساسياتها كالفاتحة وصور الإفق بسر
هذه الآية قال تعالى فقرأوا ما تيسر من القرآن والتشهد والصلاة الإبراهيمية والتسبيحات في الركوع والسجود يتولوا دنيا الله سبحانه وتعالى Allah subhanahu wa ta'ala jeedo de do tagore eden seedi to alaare be teedo e gonga nafa rewdo lorra mo rewali sona kanko Allah subhanahu wa ta'ala kanko to rewete nafa kanko to ronge terewe de lor den seedi to Muhammad ko jeyaago makko ne laado makko den torano do kisi e kanko e bengure makko e sahaba be makko e kala be ngiltirbe baawo makko ne mo iriyanyan de Allah ronde leedi mo donde ko no yo jeyaabe ande no jeyaa reedu gonde do julde Allah subhanahu wa ta'ala ni rene julde de no jeyaado ni renu gonde do darana gon sartiji mayre on ko sellinta de gon no jeyaadu renu gonde andugol ko dum do woni farillaaji julde de ko dum do woni sunnaaji de ko dum do woni mustahab ko dum do woni anyaadi de on digi wayto wanda dum wanu laban gal netto anda konno labir tay tayre makko to so kerende wan fi salligi malum kalongal haray mo andi dum mo andire dum bindi selludi dalilaji selludi harana o witum woni mi taw mani mi woweri mani mi sikkir sikkiya sikkiya ta kadi kala ko sikkuda gon dum non goya hay ko yetta ko fendi kuda ko dum non yeto de kado dina ga tagira den fi mudum haray wesida ga tendinde do julde oy ne nde do tayri jande ko dum woni gal do longal kanyen sobe jidi kala sobe tabata on don hada julu gol ke chonche ka ban e kanu e suru gol awra mudum o e suru gol o do gibal bay julde den de jabanta ke neddo tabi awra makko onno e kene ko dum mani ko ndo chonjoy lewlu ko hata wa yaltinay awra on digi on sellata julde to ko dum ko yoda ko chonji te pudi harana sese deseji tawa fenninay awra makko sona ngaray ko julde ta madu wano sukaabe men ngande gurbe rewde ko juulata do tawa bobi ninno ga ken be yuppi tuube mabbe den bobi din ninno ga ken ko honno den no juulde haray wadi na annabata de juulde ne juulde yamira ya tottunde nabobe juulde den be yeddata la ko malaay bayna ngewnata de nabo kanen do aya de do Allah subhanahu wa ta'ala immin malaika arba yetelena kambe non sitawi awoni raali no wirana non me jetata ay sindi an lutti derga ko na manale e haray de do julde ko burnde momude hakkude julwale sitai on digi ore nirale iji andugol di do sartiji sartiji la banga e sudu gol awra muru ngam e feudu gol gibla e adi do sitai on digi olum diga goto ngari do si sarti on boni ara ko sarti na ay mun ko boni on no en ni suru go do do awra tendari no ngande suka be me dembe de be yani ro mo da borta go to be ma be le yoppa ha bo mi ni yajita ma dum be watto tonji tawadin no biji ha tawa no bangini no be tagira no fu wondaru gol o daru gol tontoy biji ko e hafe itu dum non gari sari on hada ya wa ta watto pantalo e semi si kono daru ko yaaji ser para formu ma on voyal sana fi sonna be ngoy wona wolede ko fi woro le sonna be ngam
ko be yamira ko be suru balde mabbe ni en wonde ma sonnaade ko jabirante dewal makko ngal ko sabu tiggare makko ne sabu ko tiggo sabu ko tiggare makko ne haa en harmani sonnaabe be fenningol balde mabbe ni no harmani be kadi yaltu gol weedi to ay worbe janam be be ma sammo ni ray worbe janam be ma worbe sammi na rewo ko muskila mola na oynde suudu gono do awra e feewu gono do gibla nodo suudu kaaba teddundu wonirandu legne enen kamere no tele ko funna feewu gono oynde gono yo jebbele no je ayreen gonde do julde gadi tinnagol fi faamugol bindeje julde de ko dum woni farillaaji eta gol no faamira dindo asasiyatiha wal fatiha eta gol wa eta gol wa fatiha janga fatiha no jangirte no janga no selliri na yaawoni jango gila tagada ange fa ange urana e don wondi dubi no gay chapande di chapande chapande jul tawa hande ko jangata ko sella asu sata jangu da to dey o muskilan to angal to kila sitay ne do mo nyondi da wona den gal makko gal wayno jangu do wa onti no yo eto ko tagira ko mo wada fi mudum Jomirado sumanta lenni wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun mitagirali bedo himbe rido jinnaati sona fi yewrewa joda gol do dum wada mo fo maba ma jodo yurmin kino tele makadina tele makadna go yego to yurmin kina kuma kala no wakili me o kadina tawata do gatto no jodi haaju makko ala deftere Allah ne ala sunna ne laa haaju makko ala noddinde ka woni don juuli tawa juuli don tawa haaju makko ala tippugol worobe nga juuli rebe nodda wadduuji di njori ya marital golleji ma luttudi mbo ya marita me julde den ka marana tan accutugol golleji ma riya ka juulir jonno ngo anja banda dum wore Allah subhanahu wa ta'ala sallallahu alaihi wasallam maki ala na gor julde sona ka noddinte don wadduuji di njori yonno se a gollude ma ya mari dum on go kuni a jumal ya golde julel ko non zikura sitay ay Allah jabari non bayu kango yo kango dum woni sodo marsandison yow mabiya kango dum woni patron hay goto ala ton sodo goto anda ko julde watte ma kor ka watte ko ko nyalude ngorde ko fe ido ngedo hege ya andi ko dum watte ya ay magasin dum ka woni kawo do turagol daro turo sujja ay dum ka woni ko Allah ko ngandi ka dum kanko andi haaju dum ma gonno mo fallira ni dum je ay ni no mo wadir tan o fallira dum gonno jabirante il faut wadiren no Allah fallira dum juuliren no nelaado tinniniri no wan wa makir no sallu kama ra'aytumuni wa salli wata ay goto mawni tino juulir gonno nelaado juulir no tinniniri no fewndori ha hande ndaren ka hurum kon wona julirede ta goto o julir tawi tawi ma wowa ma ko ni men tawri ma ko ni men wowe sa luto ni dia imamu we makara yo luto ni diina haray ko ko ma ko haray ko ma ko selina ko mabbe ko sai ko sudai si en hande ka jul hurum makka ange on don ko hombo ange on don luto ni dai diina mon kan a julirai no no fali dara o julira no no sari o wiri non tawa ko amari goga terto den dum nelaado sallallahu alaihi wasallam maki sunna sunna no jeya sunna ji min annaba ben foko jonna mo darke julugol jettugol jungo nan ngom wallina ka bernde nyaamu ngom watta hore do annaba ben foko non be julil nelaado sallallahu alaihi wasallam non be julil sayyidina abubakir umar usman ali radhiyallahu anhu ajmain ko non be julire ha hande imamu ben ton ko non be julirde eto den haray mawnin tinay ko dum woni mawnin tinay andugol ko dum do woni gonga kambe walaynobe dum bellawbe andano no gasa hewtani be kambe be maraporo bule Allah accanay be kono ansiya Allah andini ma afidi kerom haray abi porbule yawma qiyam
ndedo julde wona yobatande eto den gulen Allah subhanahu wa ta'ala eto den tabite ngaldo e ngaldo dewa tenti ndedo julde ndare ndedo julde hakke ko de mauni Allah subhanahu wa ta'ala imminu sayyidina jibril radiyallahu anhu arani ndela nabi muha hewto e gamako falli julde ne qur'ana ko jibril addi jandimo bawo gayni mo jonnude julde nde Allah subhanahu wa ta'ala jadi immini jibril ari tindinim julni mo wadu tuuji dim fo elere kala kadi julete on sayyidina sallallahu alaihi wasallam maki sallu kama ra'aytumuni usalli tawinela sallallahu alaihi wasallam ko jibril ay almimo jibril nelano almi no almi sahaba be makko be o inni julire no yiru do ngido julire ni haray wotay mawni dino e julir gon nelano sallallahu alaihi wasallam julirino eno defte sellude dem woni banginiri non eno karamo ko be holabe feundodo fe wombe wombe ka huru mak e huru madina no be woni julirde no julire no qur'ana ngo ton dippi nelano allah ngo ton nela koton inne koton modi fari layagol si aya haliton si ama hebi mo en ko yarete haray anangete ko dum woni odo hajju haray wakkilo de ngene ngebe do nande dina haray en wi ali ko faale ji mere ni mako ko faale ma on wadu dum do e golle ma aduna de e golle ma kala ko golle ta ko wadu faale ma de ko no gado dina no suwanda la wadu no allah faali da no allah yidiri non no ne rabbi sallallahu alaihi wasallam tinni ni sahaba be mako be suwana do monti yo perre yo mal giya walla dan no perre yo mal giya o inde do julde no jeya mum andu gol no on tigi jang on ti janga fatiha fatiha makko on sella eto la o do fatiha on sella so sella li julde ma den getta take sine fatiha on sellali julde den getta take dun non eto den no do fatiha men sellira eta gol jango janga hurufu jere janga je don no sellira anda kadi firongo anda ko hondum woni wolri gol Allah faala ma Paine e jangu won suraaji raudo de dingal ko fandi wo tawaye mari suraaji go ko wawata deewtu de sa jangi wodo fatiha Allah subhanahu wa ta'ala e jangi e qur'an on kala ko ne wani on e odo tayya salatul ibrahimiyya kanyunge e subgon hinagon ka imorde karugo e kasujud e ko ina dum do fo e morde e jankore gi e wono gi ka julde de on digi e tawata din no la burde on di kora idi o kora idi o e bala bitat kora idi o e majji o bala bitat ko dum wawata mo nyinnude e julde de ma ko dum wawata tabinde julde de fara o juli rali tum wan den don to no mat kanko ko fip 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 ruku e sulu de sen ruku wam so wali ruku o bandata ko haa feewa ara yo e su ara yo e ka sujud dun non de do julde dum julde de de do ko mawnude ko teddunde ka julde re ko de do woni alamaade e ko de publicite e morde ka islam de do julde wota en welsunde maye ko de do woni manan ko mere mo dana ni manan ko jebbele do ko de do julde ay so perdi le ora yo perdi kala ko dabbe te ko so gani ke de ora yo gani kala ko dabbe te ko yo Allah subhanahu wa ta'ala kanko jogi kanko wari yo hawte ni en foko al janna makko bo to wude yo ko en al janna ko dan do en yit yo wad barke e kolleji me den mo bat barke ke da wele o wad barke no ko reji di o mutina na leedi di o wada ke bangal o wada ke bangur ko mo wadna dum ko hatan ko waaw yo hatin fiyaake meede non ko dum woni fiyaake ni do leedi burbe moppude meede be ko taw hatin fiyaake e meede be ko dum woni fewjoobe lambe fewjoobe fi meede be ko hatira do burbe bandi ji burbe bondi burbe bondi de ngende di do leedi yo wadu be o hatin ka do be taw ko yimbe nundube wallidiroobe hore gonga taw ko jonnitoobe hakke yimbe mabbe be ko fotinoobe den ka sendugol e ka okkugol paray yal subhanahu wa ta'ala moƴƴina haali jeɗi yo Allah teddiŋoo ɗo l'islam yo Allah jaafiŋoo ɗo shirk
اللهم اهدنا في من هديت وعافنا في من عافيت وتولنا في من توليت وبارك لنا فيما هديت وبنا سر ما بليت وانك تهدي ولا يهدى عليك وانه لا يذل من وليت ولا يعز من عليك تبارك وتعالى اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون علينا مصائب الدنيا اللهم اتينا باسمائنا وابصارنا وقواتنا ما رايتنا واجعل له الوارث منا ولا تجعل الدنيا اكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا رفاقك فينا ولا يرحمنا يا ارحم الراحمين ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين اللهم دمر اعداءنا واعداءك يا ارحم الراحمين اللهم اغني دجمنا يا ذا الجلال والاكرام سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.